jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare hande ko ñalawma talata nogas tati lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi en garti kadi adda ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗum noon titruji men ɓurɗo mawnude ko toon to Washington jeeyata hono kanko président Joe Biden o arti toon to Washington ɗum noon ummade toon to wonno to galle makko sababu ñaw coronavirus kanko Kamala Harris en wayno hande waɗi ɗum jillu makko gadangu toon to Milwaukee ɗum noon wawi fottude toon yimɓe hewɓe supporteur uji makko kadi ƴeewen ko haali ko fati en e campagne makko ha hande toon to États-Unis noon kanko Donald Trump en wayno wawi wiide wonde e oɗo jamma o weltaki hono pourquoi holko waɗi sababu Kamala Harris en foti ko hebde kalis mum ganduɗa kanko e président Joe Biden ɓe mbaɗanno campagne ɗum noon mami ƴeewen ko haalte oɗo saha joni ko fati en hakkude mabɓe kanko Kamala Harris e surtout kamɓe républicain ji koɓe kalata to ha hande toon to Washington en wayno ko janggo en ɗamina hono kanko Benjamin Netanyahu ma o yamiro ara toon to congrès o wawa huccidde sarɗiyankoɓe kadi ngol ɗo wonata lawol makko naywol ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal may garta datuji muɗum joni siftin ɗon tan hande ko talata nogas tati lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi oɗon may garta joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hira mon no mbinoɗen ni en e gartidi men ndi hono hanki ñalawma hono kanko gardiɗo secret service ɗum noon ko goomu laamu toppitiɗo rende ardiɓe leydi États-Unis e ardinoɓe ɗum e famille mumen e kadi e hohoɓe liggotoɓe gouvernement fédéral wani o adino toon to congrès ɗum noon addinomo congrès ko jabade namde holno ɗum ɗo ardi ha kanko oɗo suko o wawi yaade o ngabboyde ha e dow huɓere to ganduɗa en kene wona koye hakkude makko e Donald Trump to wonnoɗo wonani hay temedere métre ɗum ɗo fof no ardi e surtout en kadi yiddeɓe kamɓe namdade no foti yimɓe dadinoɓe o nelduno toon pour rende Donald Trump e kadi holko woni sababu yimɓe civil en wonnoɓe toon arnoɓe yebde walla heɗade Donald Trump kañumen koye men kalde yimɓe policier ji walla yimɓe kamɓe secret service kono ene wayno ko hono suko en ɗalama felli hakke kuure jeetati ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko debbo o jaɓani jabade won namde won ko ɓuuri hewde ko namde ɗe o jaboto wiyata wonde ko enquête woni koye waɗede oɗo saha joni donc ala ko wawi haalden kono en won caggal ɗum yiyama banggue kamɓe démocrate e républicain ji foof goto maɓɓe foof o holli mettere wonde ko kanko jaɓani jabade namde ɗe ko ɓuuri hewde mabɓe ko mbino ko yo démission guila hanki kono ene wayno koye caggal nde o ummi toon hanki e subaka e kanko hoore makko o windi lettere makko fade laamu fédéral ɗum noon en jimadi kanko président Joe Biden wiide wonde ko woppi ligguey makko ɗum noon kanko oɗo debbo biyeteɗo Kimberly Cheatle ene wayno ko à partir de hande o natti wonde mawɗo gardiɗo ko wiyete secret service président Joe Biden o wawi kanko hoore makko jabde oɗo démission kadi o yettimo kanko debbo pour temps makko mo waɗi pour rende ardade oɗo agence mo gouvernement fédéral mo États-Unis siftinde on tan hono kanko directeur ko wiyete secret service ɗum noon ko ɓeɗo dedanoɓe président mo États-Unis renoɓe kadi famille aji muɗum renoɓe kadi hay hohoɓe wonɓe surtout wayno nokkuji ɗum ɗoji nokkuji fédéral nokkuji tan ɗi ganduɗa bureau ji fédéral ko ɓuuri hen hewde renoɓe ɗum ene wayno ko kamɓe ɓeɗo e nomataɓe ko président mo États-Unis e kadi ɓe goni koye yamirore président États-Unis ɗum noon toɓe nommama kamɓe ardoɓe secret service ene wayno ɓe cohlani yaade toon to congrès pour waɗede confirmation e kadi kamɓe kala gonɗo kadi directeur service secret mo États-Unis e kañum hoore mum woni koye jimadi kanko biyeteɗo toppitiɗo ko fiyete homeland sécurité ɗum noon ministre de l' intérieur toppitiɗo ko fate immigration e gueɗe nder leydi États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Kimberly Cheatle ene wayno hande o démissionni e poste makko wonde directrice secret service ko jiiɗa ɗum hono kanko président Joe Biden ene wayno arti ñalawma hen toon to Washington ɗum noon wonno ko kene wonno balɗe jeetati hunde wonno ko toon to galle makko toon to ɗum noon kanko président Joe Biden oɗo dumon fof wonno ko toon to galle makko gonɗo to rehobo Both Beach
ɗum noon ko toon to Delaware ene wayni ko wonno toon kadi pour isolde hoore makko caggal nde wiya kanko hoore makko dañi coronavirus. ɗum noon ko caggal jillu makko ngu wonno toon to Nevada ñande alarba ɓennuɗo e to ko wawi wonde fof ene gartugol makko hannde kanko hoore makko wawi o jaabaki journaliste uji no feewi kono noon e wayni ko o holli wonde ko oɗo saha joni omo wi ɓen docteur makko kadi wi wonde caɗele covid fof jalte makko ko jiiɗa e ɗum ɗon e kanko président Joe Biden kadi o windi e nder message makko hannde o windi message toon to X pour andinde américain ji wonde ko à partir de janngo 8 heures jamma ma huccide kadi e toon e télévision ɗum noon ko toon to Oval Office wawa kadi wawde haldude yimɓe ɓe holko woni sababu kanko hoore makko o ƴefti décision o puude nattude wonde candidat e kadi ene wayno ko siftini ɗon tan ko hanki kanko hoore makko kadi wawino noddude toon campagne makko Kamala Harris to ɗumde Kamala Harris yeeyi toon wawi kadi haldude mabɓe wi wonde ko kamɓe yimɓe liggotonoɓe campagne ɓe fof yoɓe continue sipportude Kamala Harris à 8 heures wawata huccidde e télévision kadi o haalani yimɓe rokka yimɓe datuji holko woni sababu kanko hoore omunata wonde candidat donc ɗum ma addu hen hannde donc ɗum ɗon ma addu hen donc ɗum ɗon ma addu en hannde donc ɗum ɗon ma nawa en toon to candidature makko kanko Kamala Harris e ɗum noon e ñalawma hen kanko hoore makko o ummimi toon to Washington o yeehi toon to Wisconsin ɗum noon mi waki ko toon wuuro ngo kanko Donald Trump e kamɓe républicain ji ɓe mbanno convention mabɓe e nder konngudi ɗi o ƴefti toon o sifti yimɓeɓe wonde ko kanko d' abord o wonno ko procureur toon to état mo Californie kanko wonno ene wayni ko ministre de justice toon to Californie pratiquement mandat ji ɗiɗi o wotanama toon o wi o nangi yimɓe hewɓe yimɓe surtout yanoɓe sukaɓe rewɓe yimɓe kadi jamfotoɓe ko fatede contrat ji yimɓe kadi waɗoɓe fraude aji o haali o wi haareji makko kewɗi banque uji mawɗi waɗanoɗe fraude o wi ɗum noon e wayni ko omo andi hono Donald Trump hol crime omo andi Donald Trump hol façon criminel woni ɗum noon wona ɗum woni ko hawatamo o wi kono ene wayni ko siftini yimɓeɓe haare makko wona haare mabɓe kamɓe démocrate en wona pour Donald Trump tan haare mabɓe ko pour kala ko woni wallude ko wiyete yimɓe jeeɓe classe hakkude ɗum noon ko yimɓe wasɓe wallude ɗumen wallude rewɓe kadi ene wayno ɓe droit ji mumen jabba wallude kadi américain ji fof beele ne mbawa wodde to jiɗiri wodde e wallude kadi ene wayno ko économie leydi ndi yaarude yeeso ene wayno o wasima o wi wonde ko o dañi ko hay goto meeɗan dañde o wi nder tan ñalawma feccere o dañi kene ɓuura temedere million dollar ɗum noon ko yimɓe sipportude ɓe wi kadi e nder ñalawma feccere tan pratiquement yimɓe nodduɓe volontaire yiɗɓe wallude liggade e campagne makko ko hunde nde meeɗani yiyede ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni omon ɓeydi ñaññinde kamɓe démocrate ɗi kadi rokkudeɓe encouragement ji bon ko jiida e ɗum ɗon noon ene wayno ko yalti e ñalawma hen kanko Chuck Schumer ene wayno ko kañum woni gardiɗo suudu sénateur uji toon to Washington ko kadi ko démocrate jeeɗo New York e kanko kadi Hakeem Jeffrey on ko woni gardiɗo suudu représentant ji kañum woni deuxiéme personne toon to suudu représentant ko New York aussi jeeya ene wayno ɓe mbawi windude hannde e nder ɗumɗoji mabɓe e nder messuji mabɓe ex ɓe mbi wonde ko ene wayno ɓe supporti hono Kamala Harris e kaali ɓe jetti ɗum ɓe mbi wonde ko tuggi tan ñalawma hankinde Kamala Harris han kadi nde lettere yalti wono kanko président Joe Biden o woppi wonde ko Kamala Harris woni gardiɗo o yiɗi wonde wona candidat ene wayno o wi ko démocrate en ɗo mbawno wonde aduna foof ene gabbiti candidature makko kadi parti o foof rendi oɗo sahaji no wonti neɗɗo goto ɗum noon kadi o wi ko rokki démocrate en softede mawde ɗum noon kadi ɓe jettima Kamala Harris ligguey muɗum ɓe jetti ɗum kadi ɓe mbi ko neɗɗo jambar e kadi hawnaki ko so tawi ardima leydi ndi ma wawa wallude leydi ndi walla sukaɓe walla kadi rewɓe walla kadi surtout en banggue démocrate en beele en gonna neɗɗo goto ko jiiɗa ɗum noon ko donc ko tino ene wayno ko wonno républicain ji fuɗɗinoɓe attaque demo kanko Kamala Harris ɗum noon hutorade gueɗe wiide wonde ko kanko Kamala Harris ene wayno ko waɗimo jeeyde gouvernement Joe Biden tan ko par ce que Joe Biden ko nanne hen neɗɗo jeeyaɗo diversité ɗum noon neɗɗo ko ene wawi wonde ɓalejo ene wawi wonde immigré ene wawi wonde debbo ene wawi wonde neɗɗo joguiɗo handicap
faut rokke avantage nane gouvernement ɗum noon ko ɗum woni ene wayno oɗo saha joni hono kanko biyeteɗo tim burchette jeeyaɗo toon to Tennessee ko républicain o haalino ɗiɗon konguɗi kadi neɗɗo goɗɗo kadi taw ko républicain kadi biyeteɗo Glenn Grothman on kadi jeeyaɗo toon ko républicain jeeyaɗo toon to Wisconsin kañum hoore mum haalino wi wonde ko waɗi ɓe ƴeftude hono kanko Kamala Harris ɓe limtini ɗum Biden tan ko par ce que ɓe gandi Kamala Harris donc ɓe mbi wonde ko alay saago ɓe keddo e makko sababude wonde ko kanko hoore makko asli makko ko ɓaleejo e gueɗe mbaɗe noon donc ene wayno oɗo saha joni kamɓe démocrate en surtout en supportuɓe kanko Kamala Harris ɓe puɗɗima ñaññude e ka ɗon haala fi wiide wonde ko kamɓe républicain ji ɓe gaddi hen ko wiyete leññam ko ɗum waɗi caggal muɗum hono kamɓe parti républicain e nder dental mabɓe ɓe mbawi wadde message ko yacci pour wiide wonde ko kaɗo haala hoto hutere jamais par ce que ene wayno ko teskita hen oɗo saha foof kamɓe républicain parti républicain ɓene ƴeewa ɓaajje ɓaleɓe beele ene jeeya mabɓe ɗum noon ko so tawi kadi ɓe mbaɗi ni eɓe tooñe joni surtout ɓaleɓe ɓe mbi wonde ko minorité ko alay saago rokke avantage nde jeeya e gouvernement no ɓe takkiri hono Kamala Harris ni ɗum noon ko hunde jogorde bonde mabɓe ko jiiɗa ɗum so ruttade tan e kanko Kamala Harris discours makko toon to Milwaukee ene wayno o haali o wi wonde ko oɗo saha joni omo teddinire yimɓeɓe wonde ko dañi délégation ngaji jonɗi kene wiyamo wonde hankkadi o wawi nomede candidat pour démocrate en pour siftinde on tan délégation ngaji parti démocratique mo États-Unis donc délégation ngaji ɗi fof presque ko ujunnaji tati délégation donc ene wayno ko ujunnaji tati délégation pour wonde pour jaɓede nomede ko wiyete pour jaɓede nomede candidat taw banggue démocrate il faut ko neɗɗo dañi 1990 délégué donc ene wayno oɗo saha joni kanko Kamala Harris e tungnade kadi donc e tungnade kadi e konngudi no haalir toon to Milwaukee ene wayno oɗo saha joni o wi ɓe dañi délégation ngaji jonɗi hankkadi kene wawi garantisemo wonde ko kanko nomete tungnade Associated Press ko waɗi ñande altine ɓen ɗo ɗum noon altine kikiɗe ɓe mbi wonde hono kanko Kamala Harris o dañi kene ɓuura 1990 délégué ɗum noon o firti wonde ko ene wayno oɗo saha hande o joguima garantie ɗum noon so convention maɓɓe waɗi toon to Chicago ko jiiɗa ɗum ɗon kadi ene wayno ko temedere million nde o dañi tan ko timmani kene wiye 24 heures ɗum ɗon ko hunde nde kanko président Joe Biden e nder lewru meeɗan dañde on ɗon kalis kono e nder kalis mo ɓe joguino kamɓe ɗiɗo kono kanko Biden e Harris noon koye kene wona 250 million kanko ancien président Donald Trump o wawi wadde portude plainte hande toon to FEC ɗum noon ko Federal Election Commission ɓeɗon toppiti wonde ko fati woteji o wi wonde ko hono kalis kamɓe Biden e Harris joguino pour wonde campagne mumen o wi oɗon kalis pour hadde kanko Kamala Harris hutorade oɗon kalis ɗum ɗo fof ene wayni ko hawnay ko hunde nde jogorani yada hay nokku saabu ɗiɗon kalisaji ko kalisaji kamɓe parti démocrate en haralleɓe hewɓe fatuɓe ko fati droit mbi wonde ko kanko Kamala Harris déjà inde makko ne wonno e ɗiɗon kalisaji donc mo jogui hen droit ko wawi wonde fof ene wayni ko ɗum ɗon ɓe jarata oɗo saha joni donc ene wayno ha hande yimɓe fof ko batte makko kanko Kamala Harris haqqille ɗum noon ene wayno ko pour wonde holmo jogori ƴeftude yo won jaadiɗo makko won vice président makko candidat donc e tungnade habaruji gomiriɗi toon to CNN oɗo saha joni hono kanko campagne makko ɓe mbawi ƴewde dossier ji yimɓe au moins ken wona nayo walla joyo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en wonɓe liste goppanoɗon hanki donc ene jeeya e ɓeɗon hono kanko Cooper gouverneur mo Caroline du Nord Shapiro gouverneur mo Pennsylvania kanko Bashir gouverneur mo Kentucky Mark Kelly kañum ko sénateur jeeyaɗo toon to Arizona ɓeɗo fof ene wayno oɗo saha joni ko yimɓe ɓe ganduɗa en tinama dossier ji mumen jeehi toon donc ene wayno oɗo saha joni kene woni inɗe sappo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en hawnaki ne mbawi wiyede wonde koko goto men massuɓe pour wonde vice président makko e ɗum jeehi toon ɗum ɗon noon ene wayno waɗata oɗon vetting ko mennoɗo wonde kañum hoore mum avocat général walla ministre justice e temps Obama biyeteɗo Eric Holder e compagnie muɗum ko kañumen mbaɗata ɗiɗon dossier ji donc ene wayno ko wawi ene wayno ko hawnaki kadi
hawnaki kadi hono kanko Kamala Harris nde o ƴefti jaadiɗo makko fof ɗum ɗo kadi ma waw wallude yimɓe ɓe en holmo kanko JD Vance holmo jogori fottude so tawi eɓe mbaɗa débat donc wawi wonde fof JD Vance e kanko Donald Trump ɓene puɗɗi campagne mabɓe oɗo saha joni attaque de kanko Kamala Harris e ƴewde bonnidde ɗum e gueɗe kewɗe e surtout kadi ruttade dossier ji muɗum toon to Californie wiide wonde ko procureur bonnannoɗo ɓaleɓe rendinde kanko Kamala Harris e ɓaleɓe kono noon déjà ɓe memi kono noon e nder ko teskira ɓe memi déjà toɓɓe ɓe ganduɗa en puɗɗima déjà segnude won ɓaleɓe wiide wonde ko kamɓe kolli ko wiyete racisme donc ene wayno ko kanko takkiɓe mum kanko Kamala Harris gueɗe ɗe o mbajitomo oɗo saha joni ko gueɗe hawnaki ma tampin ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko liggey makko e immigration ɗum noon ene wayno républicain ji ko toɓɓere mawde ɓuuri jogade ko fati immigration wiide ko kanko président Joe Biden ko kanko tampinde leydi ndi kanko jaaɓi wonde yimɓe naati leydi ndi taw ngala kayitaji no natiri ni kadi ko hunde bonde ko wawi wonde fof ene wayno ko teskira kadi oɗo saha joni ko yimɓe Hollywood naɓe ɗum noon ko yimɓe acteur uji ɓurnoɓe ñaññude jonte ɓennuɗe en pour kanko président Joe Biden yo oppu kamɓe koye mabɓe fof ɓe puɗɗima lawade oɗo saha joni bo wadde hen kalisaji mabɓe pour wallude hono kanko Kamala Harris ɗum noon wayno ko ɗo campagne makko yarata ko anda tan ene wayno ko sakkiti ko en hono mbiɗen ni en kamɓe ardiɓe toon to congrès démocrate en ɓe mbawi kadi andortudemo ha hande habaruji men to États-Unis hono kanko Benjamin Netanyahu garɗo jettiɗo e Washington gila ñande altine jamma wayno ko janggo ɗaminama o yaha toon to congrès mo États-Unis ɗum noon ko hujjide a serɗiyankoɓe kadi no wirni e yidde hesɗisinde ceylagal walla jokkodiral gongal hakkude États-Unis e Israël ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko Benjamin Netanyahu oppi jibru mawdu toon to Gaza wonde ko kontindeɓe bombarde yimɓe ɓeɗo civil en e surtout e nokkuji ɗi mbiyete taw ko to kamuji ɗo yimɓe mofti kadi ene wayno ɗum ɗo fof kadi ko jiɓru kadi ene wayno ko toon to Israël e ga to États-Unis surtout toon to congrès to ñalli toon hande won famille aji ummiɓe toon to Israël taw ko koreji men koko nangga kañumen koye men en gaari protestude wadde seppoji men toon to Washington e surtout ha to nder congrès pour hollude mettere men won kanko Benjamin Netanyahu ene wayno o yiiɗa dartinde guerre o yiiɗa signinde ko wiyete nanodiral gongal toon e table pour wonde yo guerre o darto ɗum noon ene wayno ko kamɓe fof ɓe gaari kadi ko ñagade président Joe Biden yo wawde forsudemo kanko Benjamin Netanyahu walla kam haaldude e makko beele ko mo jaɓa signinde ko mbiyata cessez-le-feu hakkude makko hakkude Israël e Hamas beele guerre on darto beele kamɓe yimɓe mabɓe nangaɓe toon ɓe ene garta ko yaaci ko wawi wonde fof ene woni ko kanko président Joe Biden ko ñande alhamis o jogoto fottude e Benjamin Netanyahu ɗum noon kadi somo fotta e Benjamin Netanyahu toon to Maison Blanche Kamala Harris en foti tawede ɗo fof ko wonde ko firtan wonde ko Kamala Harris hankkadi fuɗɗima ƴeftude responsabilité ko fati relation ngaji international donc ha hande en wayno ko hayso yi toon congrès janggo kadi kanko Benjamin Netanyahu hawnaki maw taw yimɓe seppoɓe wonɓe toon to congrès won yimɓe ñalluɓe toon hande won hewɓe won yimɓe ñalluɓe toon hande taw ko yimɓe ɓe ganduɗa no mbiɗen ni famille aji men ko yimɓe nangganoɓe toon to taw Hamas nangganoɗe ɓe 7 octobre kono noon jiiɗi ko jaam ara toon hakkude Israël e Hamas kadi kañum koye men kollamen e nanggue ene ceene par ce que calima ummade toon to congrès donc toon to congrès so en hawnaki kamɓe démocrate e wiide mabɓe ɓe jogorani jabde heɗade hono kanko Benjamin Netanyahu discours makko janggo donc ma en gartu hen janggo so tawi Allah jaaɓi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare ko ɗum habaruji jogon noon hande ɗemgal Pulaar ɗum noon siftinton tan hande ko talata 23 lewru juillet hitan ujunnaji 29 yen mbaalo jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama